ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to cankon ɓoggele nder galle ceerno Idrissa Kane kami ceerno Ahmadou Athia to wendu bosiyaɓe nder galle ceerno Djiby Konté ko on waktu yoni ha to ɓulon kaaƴe nder galle ceerno Abou Diallo kami galle Saydou Sara Diallo ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi ndi Sénégal hande o sanga 20h tijja discours hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye faade ɓesguji leydi ndi kala hitande 2025 teskande faggude leydi Sénégal ne heewi caɗele kame ñamale mum kala to leydi Mauritanie hitande 2025 teskama laamu leydi Mauritanie waɗi faddude mawde no feewi ɗe curtiɗanle faade toon to Espagne ɗum ko caggal nandiral hakkude Union européenne kame leydi Mauritanie teskede ɗanle ɗe ndewani lawol taw ko ngo maayo ustima no feewi to leydi Mali koni koɓe tato officier ji woni riwaɓe hanki nden sifande laatini ɗuma ko général Assimi Goïta to leydi Guinée Conakry général Mamadi Doumbouya ari yeeso kala temedere dañi hen capanɗe jeetate jeegom e wiide cetal tambigala sumgoji leydi ndi to Guinée walla ni mbiyen to Burkina Faso Niger Mali ɓeɗo hen dartima guidali taw kadi ɗum wanno ɗum ko Donald Trump wiide ɓiɓɓe G5 Sahel natata toon to États-Unis de Amérique ɓenne kadi kolliti ko waɗi ko ɗum tan woni ko mbattoto kabruji men manomina to Côte d'Ivoire Niger RDC Congo jolam jaɓiri jaten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbocca musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e jayde mum Weltare TV gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e ɓen safrotoɓe mum kalɗo goni e windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo safro ko yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala gorelte ko haako moƴƴo faddoto ko yogay ñabbuji garoji e nder ɓalli kala ko wayno AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɓandu mum tension diabète ɓandu jaaɗoru mo nangata taare neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala muɗuma gorelte hewɓe safrotoɓe mum kolliti alhamdulillah gila jokkodire gorelte o saaha yogay rafiji ustima e nder ɓalli men kala gorelte sa heeɓi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma yi toon kala ko safrata kala gorelte ko haako moƴƴo iwraka koto Koredinnoor a yitat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa jokkodirde mum gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye Gueddesi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Semme jokkodirta koye Amadou Samba Diong mbatta ko 77 092 84 72 so tawi noon gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba mbatta ko 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon koto leydi Mali gonɗa jokkodirta koye Bayel Djibril Diallo mbatta ko 00 223 72 06 64 25 so tawi noon gonɗa koto Mbour leydi Sénégal jokkodirta koye Saydou Ndaw mbatta ko 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa Weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓala walla danwal kala
ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leece kala ceerno amati jane diallo ne yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonani opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji yawra ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe jaslari capantati goo bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemngala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo moon saydou abouba diayde moon weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ene duusodira e moon kala ɗo gonɗon e nder windere nde kala ene wiya moon hitande jaame ɓurale kisal ma jokku kadi duusodirde e moɗon kala ɗo gonɗon eno gonirɗon kala so jomiraɗo haaji jayde ne wiya moon tan yon ɓattito jayde moon kala joguiɗo humpito ngo yiiɗi humpidde walla joguiɗo ko yiiɗi saktude beele kadi wawde wallidde jayde nde ha jayde ɓuura tigui wawde jogade symbole mum kame kadi e darde mum kala jokkodirta koye 78 538 34 18 ɗum noon ko jokkodiral tan e jayde nde taw wona a messuji goɗɗi ko fati e gueɗe goɗɗe kala muɗɗuma kumpital men ɗemngala pulara gartena koye Pape Malick Ndour eɗen gandi woni no tergal ha hande ko tergal e nder APR kono kadi woni no coordinateur ko fate banggue wonande Prodac ɗo ganduɗa ɗo henna hande o to Jofa Peɗeli ko fate milliard uji ɗiɗi ko fawi taw koye catala dewidingal ko fate koppereje dirtinaɗe hanki o noon o joɗima yeeso ɓen kono kadi o holliti ko tuma ko kala ala hen ko woodi haydara walla ɓini hen hoore makko no feewi caggal muɗum noon o hooti galle makko kono o erima ngo jao ngo o waɗana e koyngal nde ittete hay so tawi woni koye dow sarɗi keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal gartiren hande o sanga 20 heures Sénégal naɓe kala ene cabbi ko fati banggue discours hoorejo leydi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗum ko sanga 20 heures taw kadi ganduɗa koye discours patuɗo e mayirɗe hitande kame daroɗe hitande kala ko heeɓi gollede ko waɗa e kuccam golle gam teskede nde ɗo hen hitande Sénégal heewi haala no feewi guilay débatji e nangle e ɓen soketeɓe ɓe waɗanteɓe jawo e teskede kadi gurdam cattuɗam no feewi faggudu leydi yaccude caggal e ñamale ɓeydade taw kadi koye ñamale ɓeydiɗe taw kadi koye nder leydi ndi Sénégal kala ɗum noon hewɓe kay ene cabbi o discours ko jogori addande ɓesguji leydi ndi Sénégal gartaten koye Sénégal naɓe kolliri tampi guila to banggue ndiyam kuura kasdi kala mum de ene seeri e nder leydi ndi Sénégal laamu ngu noon suɓima ustude ko fati kuura ɗum noon ko ñalawma janggo go lewru janvier 2026 so haaji jomiraɗo jogori fuɗɗade
holliti ɗum ko cetal toppitingal ko fate banggue gueɗe kuɓɓam daga leydi ndi Sénégal no hollitiri wonande hoore jagɗo leydi Sénégal e nder discours aji makko jawtuɗi wonande maɓe ñawdan ɓesguji Sénégal naɓe to banggue ustugol kura kono hewɓe noon ene goya ɓeydugol cogguji ndiyam kono kadi kasdi woni luwasa e nder leydi ndi Sénégal no feewi garten koye batu hakkunde sappo hakkunde nogas e jeenayyi e capan tati ñalawma hanki o ɗum gasi toon to Kaolack kanko on jagorɗo taw kadi ko fate banggue collectivité territorial leydi ndi Sénégal Bala Moussa Fofana hakkunde makko ko fate banggue ko fate commune aji nder leydi Sénégal kala ngam peeje ɓamtugol ɗi commune aji ko wona ɗum ko kadi ɓen ardiɓe mairie ji ɗi kala nde mbawata jogade juɓɓudi tafgo ngam ɓamtugol commune aji mum ha ɓuuri kadi wawde ɓattade citoyen ɗe beeli ndi kala nde moni kala wawata yiitade no hoore mum taw kadi koye dow sifa mo ene ɓamta diwanuji ɗi kala sur sarɗeji hanki e lulde mum ɓen sarɗiyankoɓe darima yeeso mabɓe jagoɗo finance woni Cheikh Diba arti hanke wadde défense ko fate banggue wonande golle mum o holliti noon wonande kaldigal hakkude ɓe FMI woni boñ windere nde woni koye lawol aɓiɗamini hitande fandeɗo hen nde hakkunde Sénégal kame FMI ɗen gueɗe kala ma ndew lawola kono kadi hakkunde makko e sarɗiyankoɓe garti toɓɓe jaaƴi no feewi ko fate présidente gardiɗo groupe parlementaire takku wallu Aissata Tall Sall arti e yaññade ko fate gueɗe kewɗe paamani taw kadi wonande darde e lulde ni nduɗo suudu hanki lulino ndu ko fate ɗen gueɗe kala en koɓe kaali e ko jagoɗo haalata ko ala en kala ko yerodiri hay seeɗa taw koye dow oɗon sifa to FIDAK woni foire international de Dakar yillima toon Saydou Ndour eɗen gandi kam woni gardiɗo police nden kam leydi Sénégal ngam yilloyade e stand ɗo ñiiɓi ɓen dadiɓe ɓe hinde police leydi Sénégal ngam ɓattade citoyen ɗum noon ɓe gaddi toon pijirloji kewɗi kono kadi kala garɗo toon e sukaɓe ne wawi waɗɗade pucci ɗi kono kadi ne wawi jolde e motoraji mabɓe ha e gueɗe mabɓe kala ɗum noon ko yidde tafde kaldigal e ɓattodiral hakkude police mo leydi Sénégal kame citoyen nde tawno kamɓe kala ko ɓiɓɓe leydi ndi taw kadi koye dow sifa jiɓɓudi ɓattodirde jomumen ha gona neɗɗo goto gartaten ko fate banggue chantage ɗum waɗi ko toon to point E ne tawi e nder Dakar lamol ko leydi ndi Sénégal ɗum ko caggal vidéo debbo goto desaɗo nottortoɗo EFK on noon ko vidéo makko ɓocciti naate goto ñande nogas e tati décembre wonno caggal mum noon o heeɓi ɗum par WhatsApp woodi nedduɗomo ɗum on noon namdima ko haalis kewɗo no feewi kanko no ɓuftinani ni ko ɗon tan o yeehi toon to commissariat mo point E o wulliti toon ɓen noon tuufimo tuftodimo debbo ngam wawde rokkudemo haalisa beele on vidéo wawa tigui momtede nogas e 5 décembre nduɗo hen lewru ndu gonɗen ko nden noon o haalde oɗon suka gorko wiyete ko Gilles François Gomis ko étudiant janggata ko toon to Wakhinane Nimzat on noon ndeɗen ga hen holliti wonande kay ko ɓattiɗo debbo walla ni ko denɗum debbo ɓattiɗo mon fewi ko bandigo biyeteɗo Yaye S Diallo ko on tigui tottimo vidéo beele ɓe ɓiira e oɗo hen debbo haalis kewɗo no fewi kamɓe mbiyama teeb oɗo saabi tawi e juuɗe ɓen dadiɓe Bakel 2025 hitande yolayru to banggue ilameje kame toɓoli teskede kala kayde ilam ari balduɗi mum mbalat ha galleji kewɗi nana ndiyam guese kewɗe nana ndiyam e ko taari ɗum kala kono kadi teskama e nder hitande nde ɗo henna wonno ko goo lewru juillet 2025 fiyande wonnode toon to Diboli Mali jeeyi sababu noon ha kene foto wonde kay yimɓe hewɓe dogɓe arɓe moltade e nder département mo Bakel toon to Arondou Baalu ha fayenma toon to ɗaharata woni ne mbiya wuuro ceerno e ɗin nokkuji kala tinama hitande hikka nde ɗen caɗele to banggue dogamol to en moltiɓe nder leydi Sénégal kono kadi to ɓooli ha yolayru e dow oɗon sifa kala muɗum hôpital Ouakam hôpital militaire mo Ouakam waɗi taɓal manggal ngal taɓal noon holliti ɗum ko diripaɓe kolliti wonande kay ɓe dañi fartaŋe wawde ñibde ɓooƴe tati taw kadi ganduɗa koye ɓeena tato arnoɓe safrade toon woni tan ɓe mbawi ñibde taw ko renuji taw kadi koye ɓeena
taw kadi ko joginoɓe caɗel ɗen fanno hen goto noon ko ɓiyuma rokki ɗum ɓiɗɗo gorko rokki yummum taw kadi koto banggue ren ko wona ɗo ren jafuɗon ko wona ɗum ko hen goto ko kawmum rokki ɗum goɗɗo noon ko miñum gorko rokki ɗum ɓe tato kala mbawi yaltude ne celli ne kiisi e dow ballal walande ɓen rokkuɓeɓe beele kadi jomin mbawa dañde ren moƴƴo no fewi ko mbiyata ɓooƴe mbawi wannede ɗum taw kadi ene jogo kisal mumen no fewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar nder leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie 2025 woni baafal tekkungal paddingal yogay ɗanle faade toon to Espagne ngam teskede hitande hikka nde noon ene usti no fewi wonde corti ɓe natanoɓe to Espagne hikandi hikka nde ne teska no fewi ko naati ko tan ene teska wona hunde hewde gaga hen e ko datano e kala kitale teskama noon sifande hakkude Union européenne ne wonde leydi Mauritanie ngam ɓeydude nden kay kisal e wallitiɓe Mauritanie kala taw koye ɗe maje kaɗɗe jeeyi sababu noon kala laana giwka banggue Gambie Sénégal so ari ha to Mauritanie ɗo ko ɗon heewi jaggede teskama noon ustugol no fewi hayso tawi woni kam limore ko maayi ko ene usti kono kam wonko maayi wonko jagga wonko ɓenni kono kam teskama hitande hikka nde ene usti no fewi taw kadi koye dow oɗon sifa muɗum hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Wuld Cheikh Al Ghazouani tawanoɗo hanki o toon to Nouadhibou o udditi toon kaggullaɗe taw kadi on kaggulaɗe jeeyi ɗum wonande ko tambiɓe nden kay kisal ɗe maje kaɗɗe ɗe Nouadhibou beele kadi ɓuura wawde ɓennirde e joldirde mumen ngam faaboyade walla loydoyade walla ɓeydude nden ka e kisal e maje kaɗɗe leydi muɗum kono kadi o saaha o ɓeydi toon faggudu ko fate wahlo liɗɗi beele kadi finoɓe mbawa gollade ha faggudu leydi ndi to banggue awo ɓuura kadi wawde ƴellitade no fewi taw koye dow ɗiɗon sifaji kala muɗum keddoɗen koye leydi ndi Mauritanie gartaten koye dogamol to en hewɓe teskama noon wonande kay hewɓe naati e nder leydi Mauritanie taw ɓe giwi ko toon to leydi Mali ɓe giwi koto leydi Mali maɓe gona 100 taw ko dogɓe ɓe noon ɓuuri iwde koye diwan mollere haye Tumbuktu kala taw kadi ko arɓe moltade e nder leydi ndi Mali taw koye piyande walla ni ko fati banggue walla ko fati e banggue impôt ji cattuɗi pawaɗi e dow maɓɓe jeeyi sababu noon wonde woni hen koye lewru octobre woni hen kadi koye nduleru décembre mbawi yettade taw kadi ko toon to Mauritanie tacciri ngol ɗo keerol giwi to leydi Mali to hen alliance populaire ko landa wiyete noon ɓe jonnani hay seeɗa sappanade mayde wonande Biram Da Abeydi ɗum koye hello Facebook inde goto kay cappiɗo hen mayde o holliti noon ɓe jonnani ɗum hay seeɗa gueɗe laamu ngu ne foti wawde darade hen darde tinde no fewi ngam ɗeɗo hen gueɗe wona gueɗe jeeɓeteɗe hay seeɗa Mauritanie naɓe finoɓe toon to Libye kolliti caɗele ɗe guuri to banggue kayitaji wonande kay consul général mabɓe hande fuɗɗaki golle te woni mabɓe hewɓe kay kayitaji men gasata ko ñalawma hande o 31 lewru décembre ha tenti ɓiɓe mabɓe jogorani yaade école ngam caɗele kayitaji ɓe erima laamu leydi Mauritanie nde ɓurata walludeɓe ko fati e banggue beele ɓe daña kayitaji hewɓe yiltoɓe kanŋe mbiyama teeɓa keerol hakkude leydi Mauritanie kame Algérie ɓe noon ɓe kolliti e jayde Sahara Média toon to Trésor ɓe kolliti ɓe jiyano keerol ngol tan ko ubbi e ceenala jeeyi sababu noon taccudeɓe kono ɗo saaha kamɓe autoji mabɓe captorde mabɓe kala aɓe tawe e juuɗe ɓeeno dadiɓe ɓe leydi Algérie siftinde moon laamu leydi Mauritanie waɗino erago faade ɓesgu mum ɓe yiltoɓe kanŋede kormoto keerol leydi Mauritanie leyɗele hoddi mum mbasa taccude ɗe balɗe kala wonande haala yahoka tan wiyanoma won ɓulli kanŋe kewɗi peeñi banggue hedde keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Algérie laamu ngu holliti ɗum wodani ha gendarmerie riwti hen hewɓe kono ɓe ene tawi e juuɗe koninkoɓe ɓe leydi Algérie douane mo leydi Mauritanie teeɓima wonande carburant kewɗo toon to hawdila harbi kame hawdila sharqi kala on carburant kewɗo ma wonu 8 litre hakkude gasoil kame essence woni ko tetta
taw kadi ko toon to Fasala ha fayma toon to Meddugo ha fayma toon to Medboga ɗi nokkuji kala ɓe mbawi tettude hen ko ɓuuri hewde taw kadi wonno fano ko toon to leydi Mali taw koye dow sifa suuɗayre mo rewani la wala sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali gaten koye sariya hakkunde leydi Mali kame leydi Côte d'Ivoire ɗum ko caggal nde jaggano Mohamed Gassama goto e terɗe CNT nde yilloyno toon to Abidjan ko toon tigui nanga to bowal laɗiɗi wayi ngal afoye boigné e nder ndeɗo hen hitande 2025 dossier ji makko noon ɓenninama toon to tribunal mo Abidjan koye lewru janvier fanduɗo hen nde o jogori gaye ñawede toon e wiide wonande avocat makko ɓiɗeɗo Mamadou Ismaïla Konaté kanko noon o yennuno ko hooreji leydi Côte d'Ivoire woni Alassane Dramane Ouattara tuma nde o wonno e nder leydi makko Mali nde ko yilloyade toon to leydi Côte d'Ivoire ko toon o hirɓano hanki o ko cum Moussa Bondo kam waɗi hakkunde wuro Mopti noon nokku dufirɗo jinde ko ɗon tigui jeygue ruppiti jeygue noon jeeyi sababu ha bonni butikaji kewɗi kame jeere nde ha e galleji kewɗi kala waɗani mayɗo ni gañiɗo kono kam kala ko fate matériel e marchandise uji kala ken tolno e waktuji 4 jeygue ñaami ɗum ha gonga ni ñippoɓe hewɓe gaari kono jeygue ne heewi sembe no feewi sariya leydi Mali to banggue justice leydi ndi ñawore Moussa Mara gonnoɗo hoore jaggaɗo leydi Mali e wiide avocat makko jogori latade ko 19 lewru janvier dartonduɗo hen wi maître Montaga Tall ko on holliti ɗum kono kadi o holliti leydi Mali o saaha sariya leydi ndi ene yaɓɓi dosɗe kewɗe no fewi ɗon ɗo riwa koni koɓe hewɓe taw kadi ganduɗa dossier ji kewɗi hande jomumen nana nanga tan ene gudda woni hen koni koɓe riwaɓe ko wayno wiidemo ko wayno wonande wiidemo ko wayno Alpha Yaya Sangaré mo ganduɗa o koninke diwaɗo e golle muɗɗuma koninkoɓe tato taw ko officier ji riwaɓe par général Assimi Goïta ɗum ko 30 hanki o siifi kuɗol makko o riwi colonel major Kasum Koyta ne wondi kadi e Moustapha Jonte ne wondi kadi e colonel Fodé Malik Sissoko ɓeɗo hen goni riwaɓe e golle men gam ngakkugol sembe golle mabɓe e ngarɗugol golle ko fate sifa oɗon taw koye dow oɗon sifa no holliri wonande jayde Mali Actu keddotoɗen koye leydi Mali hanki o kanko général Assimi Goïta taw koye sawtuwol jagoɗɗo affaire étrangère mo leydi Mali dartima konngol ngol Donald Trump yaltinno guila ñande 16 décembre walande kay leyɗele AES ne hen Mali Burkina Niger e won leyɗele Afrique goɗɗe kewɗe kay jomumen natata toon to États-Unis de Amérique Mali kañumne holliti Amérique najo wonta naɗa e nder leydi Mali so wona furna kañumne dossier ji ɗi Amérique ɗaɓɓiri ɓesguji Mali naɓe kono ne kadi Niger Burkina Faso wonande capitaine Ibrahima Traoré kañumne yaltini on décret ñalawma hanki o ko Amérique fawi dow mabɓe ko kamɓene ko woni koɓe pawi e dow Amérique ɓiɗɗo Amérique najo koyngal mum natata toon to Ouagadougou ni Burkina Faso so wona wonande ko waɗɗi Burkina najo nadde ɗum to Amérique ko ɗum waɗɗi ɓiɗɗo leydi Amérique najo kono ne kadi Mali Niger kamɓe kala ɓe kawri hen koye dow sifa konngol gotol paɗen ko toon to leydi Guinée Conakry catal sungoji leydi ndi e gardegol Zeynabou Touré ɓe caktiɓe kolliti wonande sungoji ɗi ari yeeso ɗo pucci dogata kay ko général Mamadi Doumbouya temedere kala o dañi hen 86 piccal 9 e ɗiɗi ɗin dossier ji noon ɗi ɓenninama toon to Cour suprême ɗo e balɗe 3 ene gasa Cour suprême ma waw janggude ko fate ɗi sungoji jawtuɗi 27 nduɗe décembre gonɗen beele kadi wawa tigui saktede no fewi ko wona ɗum ko noon délégation union africaine tawtoraɓe e gardegol gonnoɗo hooreji leydi Burundi ɓe erima kay oɗo section de ittete pawnoɗo e dow leydi Guinée caggal ɗi sungoji ndewi lawol noɓe jiɗiri ni hen Côte d'Ivoire sifande hakkunde laamu leydi Côte d'Ivoire kam États-Unis d'Amérique holliri ɗum ko jaggoɗo ceelal ɓalli ken tolno 1,9 million
koppareje dollar ngam ƴellidde calɗi celal ɓalli leydi ha tenti noon cate tati systéme ko fate santé haɓade VIH sida haɓade paludisme nonne kadi tuberculose wi noon ko jagoɗɗo cellal ɓalli Pierre Demba holliti ɗum ñalawma hanki o toon to leydi Côte d'Ivoire keddalen sumgoji sarɗiyankoji hewɓe ɓeena wonande kay lundiɓe kolliti woni hen ɗo rewani lawol no fewi hayso tawi woni sumgoji ɗi hollitama o sa ari yeeso to pucciɗo gata ko landal laamu ka landa Alassane Dramane Ouattara kam ɓuuri hewde joɗorɗe taw kadi ko toon to sur sarɗeji ndu leydi Côte d'Ivoire RDC Congo to noon RDC Congo RDC jaheten ko toon to RDC Congo e nder ndeɗo hen hitande tan wonande kay catala fedde gotago windere e tan ɓe sukaɓe limore nde ɓe jaltini nde ko limore musde no fewi ko ene tolno e ujunnaje taw ko sukaɓe goni kay ko kutora ton to banggue sexe walla tan goni kutораɓe to banggue viol e ko nande ɗen gueɗe kala hitande hikkande ne saɓori gaga en hitande 2024 no foti kala Niger jokkodiral téléphonique hakkude Abdourahmane Sahani hoorejo leydi ndi o général kamne wondi kadi Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi Turki ngal jokkodiral ko ɓeydude jokkodiral siftinde moon guila tan lewru juillet 2023 guel nde noon leydi Niger ne taaƴi wallidi mum leydi France guel nde noon ne ɓeydi jokkodiral hakkude ɓe leydi Turki noon foti ma ɓeydu jokkodiral hakkude mabɓe ngam wallidde leydi Niger ha wawa kadi habtade ɗe pelle gonɗe e leydi mum taw ko joguitiɗe armeji jeeyaten ko toon to Yemen luural manggal tawetegal hakkude Arabie Saoudite kame Émirats Arabes Unis ɗum noon eɗen gandi ko coalition mawɗo no fewi gonnoɗo hakkude Arabie Saoudite e wallidi mum ngam yidde addude jaam taw kadi ko toon to leydi Yemen wallidde laamu leydi Yemen e haɓade rebel mo Houthi ko wona ɗum ko noon wonande Émirats Arabes Unis hanki o noon ɓeydi sembe muɗum taw kadi koye sifa nden ka armi mum ha yetto yedde keerol banggue leydi Arabie Saoudite noon yamiriɓe nde ɓe jaltinta armi mabɓe ko ɓuuri yawde yaccade Émirats Arabes Unis hanki o holliti kañumne waɗi retiré armi mum no fotiri kala haala duko to banggue leydi ha ten to banggue sifa toon to leydi Yemen ene hakkude mabɓe no fewi to Liban wonande fedde Fattah taw koye mouvement Fattah e gardogol président Mahmoud Abbas taw ko nden fedde tawetede toon to Liban ɓe dokkiri armeji mabɓe ɓuttiɗi kala armé leydi Liban ɗum ko caggal sifande hitande yawtunde sifande jaam e kisal nde artata hakkude Liban kame Israël kono Hezbollah haɗo hen jaɓani taw tottirde ɗin armeji tekkuɗi no fewi to leydi Iran ñalawma hande naati e ñalawma nayyi ɓiijo taw koye moɓodiral seppoji taw ko ɓen yeeyoɓe leydi ndi kala ngam hollideɓe faggudu leydi ndi ne manki yaade no fewi caɗele ɗe ɓe jogui guila e boutique aji ha eɗen gueɗe kala muɗum ko wona ɗum ko noon hooreji ɗe ndi ene jokki wiide nani goytaji mabɓe ɗen gueɗe kala ma ɓuuri ƴewtede siftinde moon Iran o sani tacca caɗele mawɗe no fewi to banggue faggudu koppareje kame gueɗe guura kala muɗum to leydi Turki police nangui ken tolno 120 taw kadi ko jiyaɓe l'organisation état islamique ɗum koye opération ngaji kewɗi e nder leydi ndi kala ngam haɓade ɗe pelle nattuɗe e nder leydi ndi kala wi noon ko aali jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddano en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena